Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. To en bolwanan ha jonde meɗen ndeɗo kayre latti jonde tatabre, en bolwanan desaje gonanɗe hakkunde setinango be darnango. Kadi wakkatiwel man ɗo ɗum wakkatiwel marngel ɓural, ɗum wakkatiwel marngel ɓural. Ladan ƴewnake yimɓe hayya ala salah, hayya alal falah, jawe garane julde, jawe garane tinaye. Ɗo man ɗo ɗum ƴewnandu tilimndu woni ha ɗon. Kadi yimɓe ɗon perɗindira ha jabago ƴewnandu ɗo. Yimɓe ɗon perɗindira. Goɗɗo to o nani setinago ni o andi o ƴewnama ha julde, o ƴewnama ha tinaye. O acca kala ko o huwata fu o wara o no'oto ƴewnandu nduɗo. To kadi goɗɗo bo nanan ƴewnandu man kañum bo ndu suklata ɗum ɗon joɗi, sina to nani tawon ɓe darni to wakkati man wi'a yawan ha wara hewto julde man. La shakka wodi ko sendiri arano be ɗiɗaɓo. Arano kam nani dow ko ɓe ƴewni ɗum, acci inde ko sukli ɗum fu wari notake ƴewnandu nduɗo. To kadi ha ɗon man ɗo o heɓan o daroto o naafa. Naafugo ko woni hakkunde setinago be darnago, nafila ɗon ha ɗon, nafilaje man ɗe ngodi mbar jari ɗuɗɗi. To non do wakkatiwel man ngel be hoore magel ɗum wakkatiwel ɓurgel marngel darja. Wakkatiwel hakkunde setinago be darnago ɗo ɗum wakkatiwel ngel do'a jabete ha muɗum, wakkatiwel ngel do'a jabete ha muɗum. To kadi ɓi adamajo o solana kanko man ɗo, to o nani cetinowo setini kanko man ɗo o acca inde ko suklimo fu o yaha o no'oto cetinowo ɗo, ngam sungullaji kam ɗi timmata kanji kam timmata. Ɓi adama ni timmata accaɗi, amma kadi hafi jawma ko o farliɗini dow maɗa a nani ɓe ƴewnake ma dow majum, an man ɗo accu inde ko sukluma fu ya ƴewna notandu nduɗo. To kadi a hebran be majum mbar jari lattidi ɗundi. Kadi nder barjaje keɓeteɗe ha wakkatiwel gonangel hakkunde setinago be darnago ɗo, nder barjaje man moy heɓata ɗe? Goɗɗo nanɗo ɓe mbi ɗum hayya ala salah, hayya alal falah, o yawi o wari ha julurde o noti ƴewnandu ɗo, kanko heɓata desaje ɗe, kanko heɓata barjaje ɗo. To kadi nder fa'idaji gonanɗi ha ɗon man ɗo, ha mo ko an jawɗo noti ƴewnandu ɗo keɓata, darjaji ɗi keɓata be yawugo ma wara man ɗo, nder ɗon man ɗo a heɓan do'a mala'ika en mbi ɓi adama waɗan ma do'a, aɗon tammo do'a man ka jaabe, aɗon tammo a nanan belɗum be maka, a seyorto be maka. To noy mala'ika en ɓe geddata Allah, ɓeɗo ɗo kamɓe gaɗante do'a. To a wari aɗon joɗi ɓe cetini, a wari a nafi aɗon joɗi rena hali man wara darnago darne julon, wakkatiwel man ɗo kadi a heɓan wakkatiwel man ɗo mala'ika en ɗon gaɗane do'a, ɓe mbiya Allah am ya'fa wayne, Allah am enɗu wayne, Allah am jabtubu wayne. ɗo kam fu ko mala'ika en do'a ka ɓe gaɗante hakkundewel maɗa disdewel ngel joɗiɗa ɗon rena liman ha wara ɗo. A wari a nafi aɗon rena liman ha wara, ɗo kam mala'ika en ɗon gaɗane do'a, mala'ika en ɗon gaɗane do'a. To ɗo man ɗo ɗum ɓural mangal a hebran be majum, bo tammete bo do'a mala'ika en man ɗo jabego, a hebran be majum be jabago do'aji maɓɓe man ɗo khairu lattiɗo ɗuɗɗo. To kadi nder darjaji ɗi an jawɗo noti cetino wari law ha julurde keɓata ha muɗum, a heɓan nafilaje ɗe nafata man ɗo en mbi
hakkunde setinango be darnango nafila ɗon kadi hani ɓi adamajo o nafaɗe kanko man ɗo o joɗo kadi o toro jawmiko. To o torake ɗum wakkatiwel ngel do'a jaabete ha muɗum tammante do'a mako man ɗo jaabego. To ɗo darja ɗiɗaɓa walla ɓural ɗiɗaɓal kadi ngal ɓi adamajo hebrata ɗum be wargo muɗum lawman ɗo o heɓan o nafa nafila gonanɗo hakkunde setinago be darnago. To ɓural tataɓal o heɓan o toro jawmirawo hakkunde setinago be darnago ngam annabijo sallallahu alayhi wa sallama o wi'ata addu'a la yuraddu bainal adhani wal iqama. Do'a hakkunde setinago be darnago do'a man kanka man ɗo kalortatake, mana man ɗum do'a lattika jaɓaka jawmirawo jabaka. To kadi ɗo man bo ɗum darja lattika mapindiha ɓi adama o maran haje o waran o toro jawmiko ha wakkatiwel ngel o tammoto jawmirawo jabanto mo do'a mako ha muɗum. To nder ɓure gonanɗe hakkunde setinago be darnago man ɗo kadi kanko man ɗo o julan julde mako o ɗon de'iti, o julan julde mako o ɗon de'iti ngam o arti o wari o naafi o joɗake o waɗi do'a mako walla o jangi alqur'an ha wakkatiwel man walla o inni Allah non ha wakkatiwel man ɗo kadi lattoto jotta kam ko o joɗi o renata fu liman ɗo o wara julde ɗo nde darne. To kadi liman waran tawamo o ummoto o ɗon de'iti darnago darnete ɓe kabbiran ɗo kam fu o latto o ɗon kanko man ɗo ɗon taskani julde man o hautata be gonɗo ha nokkure dayinde o nani ɓe darni o wi wakkati man kanko man ɗo ha o yawa law o wara ta darnde arande daɗamo foti nde daɗanmo to nde daɗaymo bo foti o warda be no hanai o wara o ɗon yawa o wara o de'itay non nder julurde o yawa habbiran be lawta ɓe daɗamo ha darnde arande ko nandi e muɗum. To o yake maɓɓe feere feere o kam lattoto ɗon de'iti oɗo bo waran kañum bo ɗon yawa ɗon de'itay to kadi yake maɓɓe feere feere. To kadi heɓgo fuɗɗa julde muɗum dow yake mum ɗon de'iti kanjum man bo ɗum darja ɓi adamajo kanko man ɗo o solana de'ititgo man o solana de'irre nde o marata wakkati julde man nde ɗon darne o yakto liman be de'irre mako man ɗo o solana darja man kanjum man bo ɗum darja mo Allah fondi heɓata wona yake muɗum banniɗo man ɗo. To darja walla fa'ida jawaɓa ko ɓural jawaɓal ɓi adama o jangan deidei ko o fonda ha wakkatiwel man ɗo o jangan en mbi wakkatiwel man ɗo ɗum wakkatiwel ɓurgel do'a gaɗɗama do'a man ɗo ɗon tamme jabago maka mala'ika en bo ɗon torane. To qur'an janguɗa bo ɗo man bo aɗon ha wakkatiwel ɓurgel ha wakkatiwel margel darja. To ɗo man bo ɗum woodi ɓural aɗon janga alqur'an wakkati man bo jangde maɗa man ɗo nde ɗon sowane bongal fu pamarum man ni deidei har feere nde janguɗa fu marraje 10 ha ɓurgo. To kadi kanjum man bo ɗum wakkatiwel hani ɓi adama naftoro ha wakkatiwel man ɗo fotan be wadgo do'a fotan be jangugo alqur'an fotan be nafgo ɗum fu majum ɗum darjaji ɗi ɓi adama hebrata ɗum be dewe ɗeɗo. To non nder ɓure man warlawgo ha julurde man to ɓe cetini man ɗo ɓi adamajo o hewtoto ɓural saffuwol aranol ngam ɓurnal fu to ɓe cetinini a wari kam a heɓan daroɗa ha saffuwol aranol. To kadi ɗo man bo ɗum ɓural lattingal mapindiwal darago ha saffuwol aranol ha julde. To nder darjaji man ɗi ɓi adama heɓrata ɗum be warlawgo ha julurde man ɗo hewtago darja habbirago harminorgo wato ɓe darnan ɓe kabbira habbirago liman habbirago an man ɗo aɗon yalɗiri wakkati ngo habbirte. To kadi kanjum man bo ɗum woodi darja lattika mapindiha kewtiɗo
habbirango harminorgo darja mako wonata ban cakitiɗo hango harmina fuɗɗi wargo walla bo ha ɓe daɗi ɗum darɗe goɗɗe ko nandi e muɗum la shakka kamɓe man ɗo ɓe maran ɓurdel ha darjaji maɓɓe ha barjaje maɓɓe. To non darja latti ka jeetataɓa kanjum wonte ɓadago haali man. To ni goɗɗo warlawi kam o heɓan o hedda be liman o ɓado be liman. Safuwol aranol ɗon mari darja mum, ɓadago liman non bo kanjum bo ɗum ɗon be darja majum. To a heɓi safuwol aranol to a waɗi sa'a bo foti bo keɓa kadi bo gona an man ɗo a ɗon ɓadi liman, to kanjum man bo ɗum ɗon mari darja keraka. To kadi nder darjaji man warlawgo ha julurde man ɗo, an man ɗo a wonan aɗon banto aɗon jula fannu aɗon joɗi rena julde. Masalan cetino ladan setinini a nani a wari be law a jabake a nafi aɗon joɗi. Ha ɗo man ɗo en bi ko gaɗata kam jur a do'oto a jangal alqur'an a innan Allah non ɗo kam fu a waɗan ɗum. Amma wondo a nafan ha babal man, amma wondo a wari a nafi a joɗake nin non be aɗon joɗi man ɗo ɗon windande barjari goɗɗo julowo, ɗon windane aɗon joɗi wala ko jo'inma aɗon joɗi rena liman ha wara kadi ɗon windane barjari goɗɗo julowo. Fannu julde man ɗo ko lattiɗa an man ɗo aɗon joɗi, ko latti aɗon joɗi a nafi deidei nafilaje darɗe ma ɗiɗi a joɗake kadi ɗon windane barjari julowo ko an man ɗo lattiɗa aɗon joɗi. To ɗo man bo ɗum ɓural lattingal mapindiwal. To kadi nder darjaji man, nder ɓure man, nder fa'idaji man, an man ɗo a julan julde maɗa ɗo a hebran to ni a lismake banniɗo kala nde ɓe cetini fu nango ma setinago ni a wari a jabake walla foti a warama diga ɓe cetinaka diga ɓe cetinai, to kadi ɗo man ɗo a hebran be majum de'ere nde ɓi adamajo heɓata ɗum ha nafsu muɗum. Allah waɗante de'ere be fofturu ha nafsu maɗa kadi ngam ɓendalloje ngam boteji lismago maɗa warlawgo ha julurde man ɗo a hebran be majum belenga, a hebran be majum fofturu ha nafsu maɗa. Goɗɗo mo lismaki non man kam kanyum man kam heɓata ɗum. To kadi ɗo bo ɗum enɗam Allah dow maɗa o waɗane fofturu o waɗane de'irre ha nafsu maɗa. To kadi la shakka goɗɗo o maran yake feere maral mako jawdi non o heɓata fofturu o heɓata de'idru be maral mako man fu o latto o de'itai oɗon ɗenƴi oɗon sukli oɗon nini. To amma lismiɗo wargo ha julurde ɗo be law man ɗo dalila man ɗo Allah waɗanan mo fofturu be de'ende ha nafsu mako daga muɗum kanjum man ɗo o wonan o woni fu o wonan oɗon fofti oɗon de'i o hultorai o ɗenƴai o suklaki o waɗai nini oɗon foftini. To dalila ɗume enɗam Allah dow mako be sababu yawgo mako noto ƴewnaɗu ƴewnotoɗo ha jawɗane julde jawɗane tinaye. To kadi desaje ɗeɗo heɓgoɗe man ɗo ɗum wodi haje sifa makka kanjum wonte ɓi adamajo o jaalo nafsu mako, o jaalo nafsu mako, o hona nafsu mako, o jaalo sheyɗanuwol mako. Na en mbi sheyɗan kam kala ko latti khairu fu yiɗanayi ɗum ɓi adama, ko latti boɗɗum fu ko ngel haɓata fu ha ngel sukle. Yake feere foti wona aɗon joɗi wala ko gaɗɗa sam non silto anani ɓe cetini mbi'a ha gaɗani be ni hidde ko deidei wakkati e luttungel ɗo sheyɗan wara sappine banni ɓe cetini na waɗan mintini ha ɓe njula ha mi waɗani be ni ko arti bo aɗon no joɗi wala ko gaɗɗa. To ɗo man ɗo siɓi adama haɓa be nafsu muɗum haɓa be sheyɗanuwol muɗum man ɗo jalongol nden kadi fuɗɗata heɓgo darja kaɗo, nden o fuɗɗata heɓgo darja kaɗo. Ngam man kadi wodi haje ɓi adamajo wona o cembiɗɗo ha hongo hoore mako o jaalo sheyɗanuwol mako nden o heɓa o gasna darja kaɗo. Haza wa sallallahu wa sallam ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin.
bana wowa kala hitande fu to lewru ramadana walla lewru korka yalti kode radio international abuja tv don jaba wazuji walla firo alqur'ana wal seningal wazuji dina islama gila modibbe fere fere der nigeria ima yasi leydi ndihim kode radio international abuja tv don andina sobabe mudun sobirabe jokkodiral yaki waddanke on tafsiriji gamma wazuki ummatore julbe ato tawafu tokkobe kode radio international abuja derwindere nde min do andina on wiki hikkama bano wa kala hitande fu dammugal amen don mabbiti kala gidbe fu lildoyamin ko tefamin ga anduki ɗiye laabi tokkata gamma rokkukimi wazuji mabbe e tafsiriji mabbe ha der ndu lewru kode radio international abuja don jaba wazu ko tafsir gila minti 30 ha yaki minti 30 ha ma yaki awa gotel walla sa'a go'o ngam nohon tefayɓe bayanu ha dow no ɓe mbawata ɓe nildami e tafsiruji ko lawol ngol ɗum tokkata ngam hoccuki wazuji walla ɓiro tafsir maɓɓe ɓe mbawai ɓe ɗaɓɓa nde e tongorde walla lamba ka'a gonɓe nder nigeria sey ɓe mbatta honde 9 honde 9 go'o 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 9 go'o 9 9 9 tati tawaɓe yasi leydi nigeria sey ɓe ƴewnamin ha dow whatsapp dow nde e tongorde hodere 2 3 4 9 9 honde walla mere 9 go'o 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 9 go'o 9 9 9 tati ngam non dammugal amen ɗon maɓɓiti giɗɓe hoccuki teddenga tafsirɗu wawai ɗaɓɓa ka lamba gonde kode radio international abuja laabi ɗimin cakata ha tafsiriji amin hawti nder taskaramji amin ɗimin taskata kala jamdi 9 yaki 9 e reta ɗi radio nden bo min mbattay tafsiriji ɗin live walla darnde goo dow hello facebook kode radio hawtande e channel youtube amin kode tv nden bo min ɓilay bidiyoji guddi guddi gila minti gotel yaki minti 3 ha dow tiktok amin ɗum kode tv nden bo audioji ɗi tafsiriji ɗin on mbawai keɓonɗi ha dow channel telegram amin www.t.me/kode radio ɗi laabi kanji woni laabi ɗimin cakata wazuji amin bano wowa berɗom karu fu sobiraɓe amin tawaɓe ha leydi kamaru inanta leydi nijar bowuɓe nildoykimi ma tawaɓe nder nigeria gure bauchi gombe e adamawa dammugal amin ɗon maɓɓiti gamma jaɓuki tafsiriji mon nden bo giɗɓe fuɗɗa rokkukimin tafsir dammugal amin ɗon maɓɓiti sey ƴewno nde tongorde walla lamba ka'a kamin dokki on mamin nani on allah hawta e moƴƴe taweteɗe nder lewru waroru lewru ramadana ala imrana ko yunade yimɓe ɓenne